Ñu nekk ci réew moo xam ne nguur gi dafa féete fii di matal lépp li nga xam ne warloo na ko ak ñi nekk ci réew mi. Kilifa diine yi nekk ci wetu wa di defar doomu aadama yi, di leen yar, di leen delloowaat suñu Borom. Ñu am responsabilité yoo xam ne bii dafa jëm ci temporel, bii dem ci spirituel, waaye ñaar yépp benn bu ci sooke rek mu am lu des ci doomu aadama gi ak liy defar suñu diggante ñun ñii nga xam ne ñoo bokk réew mi ak suñu diggante ak suñu Borom. May sàkku ci Ceerno ak ci mbooloo mi yépp, ndax yaakaar gu ñu am ci bërëb bi ak ci ñi fi ñëw daje fi ay fan a ngi nii, ñaan Yàlla suñu Borom mu ñaanal réew mi, réew mi am dal, am jàmm, am naataange. Mu ñaanal waa réew mi, Yàlla jàmmal leen. Ñaanal ñi Yàlla dénk réew mi, muy man mii ak ñi ànd ak man bokk liggéey gi. Yàlla may ñu ba yéene ñu am ci réew mi, waxtaan ak Sénégalais bu mu doon yaakaar ci ñoom, Yàlla may ñu matal ba Sénégalais yi ñu doon xaar ci ñun, ñu mën koo gis. Waaye bu ñu sàkkoo lool ci Ceerno tamit, sàkkoo ko ci mbooloo mi yépp booloo ci gannaawam, dañuy wëlbatiku di ñaan suñu Borom Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg lool te wér. Yàlla dëgëral cëram, may ko yaram ba mu wéy di taxawoo réew mi ci gunge ko ci ay doom saa su ne comme ni mu koy defee. Gouvernement Sénégal nag, ku ñëw rek ay jéego yoo teg ci diggante moom ak nguur gi. Ba tax na saa yu lii di jot si, service yi sax daanaka xam nañu jamono ju ne ku ci ne li ci war a mat. Ndax loolu mooy suñu option laïcité, muy laïcité positive bi ñuy wax. Maanaam nekk nguur goo xam ne dafa dugal loxoom ci gunge kuréelu diine yépp ci lii nga xam ne noonu la ñu tànn di ci jaamu Yàlla, jaamu suñu Borom. Kon luñ ci def rek lu ñu xeeb la, te liñ ci def rek nam nañu bu ñu Yàlla mayaatee, incha Allah, ñu fekkee waat ko, ñu def lu ko ëpp ci Daaka gi, def ko en tant que État du Sénégal, waaye def suñu cër tamit ak suñu wàll en tant que doom ci kër gi, en tant que taalibe ci Dental Médina Gounass. Kon am na liggéey goo xam ne mu ngi fi, muy résidence Thierno. Incha Allahu Rabbi, dinañ ci def suñu kéemtalaay kattan ci fan yii di ñëw pour moom lu mu ci namm matal ko, ñun fi nekk di gën a passer du temps fii, te mu wóor ñu ne ci lu mu nekk mooy njëriñ ci réew, maanaam seen ñaan yi téye réew mi ci lu ñu gisul. Moom rek la fiy nekki, te loolu la ñuy sàkku ci moom. Kon loolu suñu cër la, ñu dugal ci suñu loxo bu baax a baax, te incha Allah Rabbi dinañ ko def. Kon ci bañ a gàjjat guddal, lii mooy li nga xam ne bëggoon naa ko yëkkati ci kàddu. Li ci des nag mooy jëflante gi ci diggante État bi, incha Allah service yi nañ ko matal. Waaye liñ ci taxawoo tamit, am délégation générale aux affaires religieuses mu ngi structuré wu, mu ngi ci programme. Li ñuy def nga xamante ne journée des daara, concertation ñu doon def, fu ne dem nañu fa waxtaan ak kilifa diine yi, waxtaan ak daara yi ci réew mi yëpp, jébbal conclusion yi. dinañu jublu ci doxal. Kon lii moo nekkoon kàddu gi, di santaat Yàlla bu baax, di ko may mayaat ko ay déwén déwén, ni ñu amee woon yéene def ko ba matal ko ci kàttanam, Yàlla mayaat ñu ko ci ay at yii di ñëw. Ñi ngi ko fas yéenewaat, Yàlla mayaat ñu ko, ñu fekkeewaat ko, tal ko, te mën ko di matalee noonu saa su ne. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tinnoɗen noon, mbaaren Allah. Ndeƴƴen, onon wonɓe haalde ɓe, tinnoɗe mbaare Allah, ndeƴƴon, ndeeƴon, keɗoɗon. Tinnoɗe no moƴƴinanon ɗum. Monsieur Président de la République, Bachir Diomaye Diakhar Faye, moom moo fi doon ala, ko Président de la République, Bachir Diomaye Diakhar Faye, wonnoo ɗo e yettinde konnguɗi. O waɗa kala ko woni anniya makko e daaga he. Omo yetta Allah noon nde Allah newnani mo ɗum. O artii ɗo hannde, omo selli, omo taɗi ɗum, kadi ko wonnoo anniya makko e alhaali daaga o fof, omo etii waɗde ɗum. Ɗum noon, omo yetti Allah nde Allah newnani mo ɗum. Caggal ɗum noon, omo wiya Allah addii mo ɗo e Daaka. Omo ari ɗo noon e dow koyɗe tati. Heen koyngal gootal ko koyngal wonde mo Président de la République, ko kanko Allah jarriborii hannde wonde gardiiɗo kala neɗɗo mo ina foofa e nder Senegaal, ko kanko woni gardiiɗo muɗum hannde. O wiyi kanko ɗum ko jarabi mo waɗi, mo Allah jarriborii mo. Omo ari ɗo noon e dow ngal koyngal, ɓaade ko kanko woni Président de la République. Kew diine poɗɗo ni ina waɗa e nder leydi ndi o halfi, ndeke ina jeyaa e hakke makko arde mo o tawtoree nden ɗon jonnde. Omo ari e ngal koyngal. Omo ari kadi e koyngal wonde ko almuudo dental Daaka. Dental Daaka ina waɗa hono ndee ɗoo jonnde nde fodde ɗee ɗoo balɗe, yimɓe fof ina ndenndi ɗo ina ndewa Allah. O ara kadi kanko ne ɓaade ko gooto e nder maɓɓe, o yantondira e maɓɓe e ɗeen golle. Omo ari ɗo e ngal koyngal. Koyngal tataɓiiwal ngal ne kadi, omo ari ɗo e koyngal wonde ko ɓiɗɗo, sabi Ceerno ko jinnaaɗo makko. Ɓaade Ceerno ko jinnaaɗo makko, Ceerno ne kadi ina jogii hono ndee ɗoo jonnde, ɗo hakkunde ɓiɗɗo e jinnaaɗo ɗo, ina laamndii o ara o tawtoree ndee ɗoo jonnde. Ndeke omo jooɗii ɗo e dow ɗeen ɗoon koyɗe tati fof. Kala heen koyngal ina jogii geɗal timmungal e oo ɗoo batu, e ndee ɗoo jonnde Daaka. Omo ari noon tawtoreede Daaka o e dow ɗiin ɗoon sifaaji tati, e dow ɗiin ɗoon koyɗe tati fofof, e ɗiin ɗoon teskuyaaji tati fofof. Omo ñaagoo Allah noon, ñaagunde nde omo rewna e Ceerno, Ceerno Ahmad Tidiane Ba, mo ngannduɗaa ko kañum woni khalifa o, e denndaangal juulɓe rennduɓe ɗo ɓe fof, ina ndenndi ɗo e ɗee ɗoo balɗe, ina ndewa Allah, ina mawnina Allah, ina lorlikinoo Allah, ina njantinanoo Allah, ina njetta Allah e ɗee ɗoo balɗe. Omo ñaagoo Ceerno, omo ñaagoo ngal ɗoon dental denndungal e oo ɗoo nokku ina mbaɗa ɗoon ɗeen ɗoon golle. Yaakaare makko ina mawni no feewi e oon Ceerno, yaakaare makko kadi ina mawni no feewi e ngal dental. Ɗum noon, omo ɗaɓɓa e maɓɓe du'aawu, ɓe ndu'oo leydi ndi, yo Allah waɗ e leydi he jam. Yo Allah waɗ e leydi he jam, Allah waɗa e leydi he kawral, Allah waɗa e leydi he nanondiral. Kanko ne kadi mo Allah halfini leydi ndi o, kanko ne Allah walla mo, newnana mo, kanko e denndaangal ɓe o gollondirta e ɗee ɗoo golle, denndaangal anniyaaji maɓɓe moƴƴi ɗi ɓe njogii e leydi, e ɗo ɓe njiɗi yettinde leydi, mbele Allah newnana ɓe, njettina toon leydi. Ko noon ne kadi Senegaalnaaɓe hooliiɓe ɓe haa cuɓii ɓe, mbaɗi ɓe ardiiɓe leydi ndi, ɓeen ne kadi ko cabbii e maɓɓe ko, e ko njaakorii e maɓɓe ko, Allah newnana ɓe oon yaakaare, ɓe mbaawa timminde ɗum, ɓe mbaawa yettinde ɗum, ɓe mbaawa waɗde ɗum no ɓeen njiɗiri ni. Eɓe ñaagii on ɗon du'aaw, kadi eɓe njaakorii on du'aaw e ngal ɗo dental. O wii kanko noon, alhamdulillahi rabbil aalamiina, Ceerno men, Ceerno Ahmadu Tijaani Bah, Allah ina waɗi tan kanko giɗgol makko ina e Ceerno, omo yiɗi Ceerno giɗgol keeringol, ngol ngannduɗaa ko Allah tan waɗi ɗum. Denndaangal kadi yimɓe ɓe o yeewtitta, jotondirɓe e makko, nganndondiri e makko, ina anndi, ina nganndi e makko ngool ɗoon giɗgol e oon ɗoon teskuya e oon ɗoon horma e ngal ɗoon teddungal ngal o jogii e Ceerno. Omo anndina ɗum dental ngal wonde Ceerno ko jinnaaɗo makko, ko Ceerno makko, ko fof makko. Omo weltorii ɗum, omo yettiri ɗum Allah no feewi. O wii, alhamdulillahi rabbil aalamiina, enen fof eɗen nganndi laamu Senegaal jokkondiral mum e nanngondiral mum e hilifaaɓe diine ɓe. Kala ko ngannduɗaa ina kewi e diine, laamu Senegaal ina nanna heen junngo mum, golla heen kala ko foti heen gollude, waɗa heen kala ko foti heen waɗde. Ɗum waɗi ooɗoo Daakaane, kamɓe ne ko noon haa hannde kañum e denndaangal nokkuuji diiniyankooji fof, kala ko foti heen golleede, eɓe njogii anniya daraade waɗde heen ko ɓe poti waɗde, e feewnude heen ko ɓe poti feewnude, e daraade heen darnde ɓe poti daraade. O wii ɗum noon woni lasli leydi Senegaal, nde wonnoo Senegaal kañum ina darii kala yimɓe diine waawɓe wonde e nder leydi he, woofuɓe heen fof, laamu Senegaal tawa ina wonda e muɗum gondigal no mbaawi rewirde Allah, no mbaawi gollirde diine mum en, tawa haqqillaaji maɓɓe ina ndeeƴi, ɓerɗe maɓɓe ne ina ndeeƴi. Laamu Senegaal ko ɗum tan darii, kamɓe ne inchallahu taala ko ɗum tan ɓe ndarotoo. Ɗum waɗi, alhamdulillahi rabbil aalamiina, Daaka o, kala ko fannoo golleede heen e keɓungal Daaka o, ɓe njamiriino serwisaaji ɗi fof, kamɓe fof yo ɓe ndaro, nde wonnoo kamɓe ne kadi gooto fof ina anndi ko foti heen gollude, ɓe ndaroo, ɓe ngolla kala ko ɓe poti heen gollude, haa Daaka o waawa waɗde, waawa daraade, waya no foti wonirde nii, kadi wonira no foti wonirde nii, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ko waɗaa ɗum ko ne kadi, galle Ceerno mo ngannduɗaa eɓe nganndi anniya Ceerno Cheikh Alhaaj Mouhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu mo joginoo e Daaru Tafassuhi, galle makko mo wonnoo galle poftorgal. Oon galle kadi ɓe paami anniya mo Ceerno joginoo heen o, eɓe paami ne kadi alhaali Ceerno oo ɗoo sahaa ina laamndii ɗum. So Allah jaɓii, so tawii Daaka o gasii, oon ɗoon galle kadi eɓe mbeltinira Ceerno, eɓe mbeltinira dental ngal fof, eɓe mbeltinira juulɓe ɓe fof, eɓe nganndi daraade gollude oon galle e sifa no Ceerno anniyorii ɗum nii, mbele nokku o ina waawa wonde nokku foftorde Ceerno, haa wona ko ɓuri heewde e waktuuji makko ko ɗoon o waɗata ɗum. Eɓe nganndi kala ko o waɗata ɗoon, koko ina nafa Senegaal, ina nafa leydi ndi, ina nafa yimɓe leydi ndi. Ɗum noon, kala ko laamu Senegaal waɗi heen, na wayno ko hoore muɗum waɗani. O wii e raɓɓiɗinaade ko ɗiin ɗoon konnguɗi tan o yiɗnoo yettinde. Caggal noon o yetti Allah no feewi, o weltiima no feewi kadi e garal makko ɗo ngal. Denndaangal kadi Daaka o ko hatojinnoo e denndaangal alhaaliiji, ɓe ñamiriino serwisaaji maɓɓe ɗi yo gollondir e comité d'organisation o, walla heen kala ko foti heen gollude. Ɓeen ne kadi kabri wonde denndaangal ko yamirnoo yimɓe maɓɓe ɓe yo gollu, gila ministre de l'Intérieur haa gouverneur région o e denndaangal serwisaaji fof, kala ko ɓe ngolliranoo e maɓɓe, ɓe etiima waɗde heen kala ko ɓe mbaawi waɗde. Kala no feewirannoo e no moƴƴirannoo, kamɓe ɓe mbaɗi ɗum noon. Ɗum ne kadi comité d'organisation o weltinira président, woni yo anndu denndaangal ko ɓe njamirnoo yo ɓe ngollu, ɓe ngollirii no ɓuri moƴƴude nii. Kadi gollugol ngol tawa ina wondi e giɗgol, ina wondi e anniya, ina wondi kadi e yiɗde ko waɗata ko. Ko e raɓɓiɗinaade, ko ɗiɗo konnguɗi woni ɗi président de la République won yiɗnoo yettinde. Omo salmina Ceerno, omo salmina dental ngal fof, omo salmina juulɓe tawaaɓe ɗo ɓe fof. Omo weltii, omo yetti Allah, omo ñaaganoo du'aawu leydi fof, omo ñaaganoo du'aawu hoore makko, ɗo woni président de la République ɗo, omo ñaaganoo du'aawu kadi gouvernement Sénégal fof, omo ñaaganoo du'aawu leydi Sénégal fof, nde Allah waɗata heen jam, waɗa heen kisal, waɗa heen deeƴre, waɗa heen amo, waɗa heen ɓamtaare, waɗa heen dañal, waɗa heen yaajeende. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Wiya mo bisimilla. Sabu jonde Allah joɗɗini mo hannde nde. Leydi ndi no diidori. Kala ɗo ari, ko kanko woni jaatigi ɗoon. Ɗum ko golle Allah subhanahu wa ta'ala. Kono tawde o tawi en ɗo, eɗen ngonani mo ɗo. No heddiiɓe ɓe fof ngonani mo, ngonirani mo e nder leydi he ni. Luɓoɗen mo bisimilla, mbiyen mo bisimilla. E dow anndude wonde ko kanko Allah halfi leydi ndi. Eɗen ndenti heen kadi Ceerno e gollude yamiroore makko e wiyde koɗo o bisimilla. Koɗo men tedduɗo, koɗo dental ngal, koɗo Allah e Nelaaɗo Cheikh Ahmad Tidiane, koɗo Ceerno radiyallahu ta'ala anhu. Moom Ceerno Ibn Umar Ceerno, ci ndigalu Ceerno, nee na ñi ngi àbb kàddu bismillah, mooy kàddu dalal, di ko àbb président de la République, di ko wax bismillah ci béréb bi. Naka fekkonte ne Yàlla dogal na tey Sénégal yépp moom la Yàlla dogal moo leen jiite. Kon fépp foo xam ne ñëw na fa ci Sénégal, moom moo fay njaatigi. Kon ñi fa nekk ñépp ay ganam nañ, moom moo leen di dalal. Nee na ñun ñi nga xam ne nag ñun la fi fekk, ñun ñoo ko toogal fii, comme que fii si kilifteefam la bokk. Kon su ñëwee, ñi àbb ko kàddu bismillah, dalal ko, wax ko bismillah. Naka fekkonte ne moom tey ci toogaay bi nga xam ne moom la ko Yàlla toogal, ak taxawaay bi ko Yàlla taxawal, tey su fi ñëwee ganu Yàlla la, ganu Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ganu Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu, waaye ganu Ceerno la Cheikh Alhaaj Mouhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu, ganu Ceerno Cheikh Ahmad Tidiane nga xam ne moom moo fi nekk, moom ak njaboot gi yépp, ak mbooloo bi yépp, seen gan leen, seen gan la. Gan goo xam ne nag gan gu tedd la, gan gu Yàlla teral, gu Yàlla teralee, teg ci loxoom kilifteewu réewu Sénégal yépp. Kon nag ñu ngi lay dalal ci anam woowu, di la wax bismillah, président de la République. Allah ina walli ɓe, leydi ndi no wayi yaajde fof. Hono ɗee ɗoo geɗe ina heewi waɗa e leydi he. Kono kala ɗum waɗi, eɓe ndaroo, eɓe tiinnoo, eɓe mballa ko suuɗii heen ene feeñi. Daakaande ko heen jeyaa, waɗde eɓe ndarii heen darnde. Kala ko ɗum noon wallude service aji ɗi fof ina ndarii gooto, ɗo hetti ɗo ina darii ɗoon darnde tiiɗnde. Ɗum ko teddungal ngal o waɗani Ceerno, o waɗani Fulɓe, o waɗani Daaka o. Kono kadi noon, koyɗe makko ɗe arde haa yettoo ɗo, ɗum ko teddungal e dow teddungal. Teddungal ngal o waɗnoo e gollugol moƴƴi e Daaka he, Ceerno tinii ɗum, juulɓe ɓe fof tinii ɗum. Gila e jalgal maɓɓe, haa e ñaamdu maɓɓe, haa e ngonka maɓɓe, to bannge ndeenka e fof fof, service aji ɗi ina ndarii heen. Fof fof ɗoon ko e yamiroore makko. Waɗde fof fof ko teddungal ngal o waɗani dental ngal. Kono kadi ɓeydude heen koyɗe ɗe mo ara haa ɗo tottere. Eɗen mbeltii heen, kadi noon ko moƴƴere. Eɗen yiɗi moƴƴere nde. Neɗɗo noon ko yeɗaa ko woni ko heɓata. So tawii a wii a yiɗani, so tawii wonaa ngeɗu, o waawaa heɓde ɗum. Kono so tawii a yiɗani ɗum, Allah waɗi ɗum kadi ngeɗu, a ɓeydoto weltaade, a yettude Allah. Nee na alhamdulillahi rabbil aalamiina. Nee na alhamdulillahi rabbil aalamiina. Yàlla dogal na jotaay yu mel nii ci biir réewu Sénégal bëri na. Waaye nag, Yàlla baaxe na gouvernement wu Sénégal bépp jotaayu diine bu mel nii su amee, dañ ci taxaw seen kéemtalaay kattan ba nit ñi mën a def jotaay bi, ànd ak dal, ànd ak teey, nekk ci nekkin bu rafet. Loolu ci biir Sénégal yépp la. Loolu ñuy santalee Yàlla nguuru Sénégal la. Nee na Daaka tam ci yooyu la bokk. Kon nag, moom président de la République, li mu liggéey fii ci Daaka bi, moom ak gouvernement wam, li mu ndigal bi mu joxe, ak mbooloom service yi, lépp loo xam ne waroon nañ ko fi def ci Daaka bi, def nañ ko ba mu mat sëkk, ci wàllu sécurité, ci wàllu lekk, ci wàllu naan, ci wàllu paj, santé, ak ci wàllu yëpp, bépp fànn boo xam ne daal aju na ci Daaka bi, ñu ci wàllu énergie, ci courant ak ndox ak lépp, lépp loo xam ne rek jullit yi fi nekk war nañ ko aajo, état wu Sénégal taxaw na ci seen kéemtalaay kattan. Service yëpp, service bu ci nekk taxaw na ko taxawaay bu mat sëkk. Xam nañ loolu nag seen ndigal la. Ndigal boo xam ne jaarale ngeen seen ministre de l'Intérieur, moom tam mu jaarale ko ci gouverneur mi doon coordonné programme Daaka bi, ba loolu yëpp sëkk, ba ku nekk, alhamdulilah, gis na boppam, gis na seen liggéey ci réew, ci Daaka bi. Nee na loolu teraanga boo xam ne teralee ngeen ko Ceerno, teralee ngeen ko tam mbooloo mi fi dajaloo yëpp di jaamu Yàlla. Teraanga jooju kontaan nañ ci bu baax a baax, bég nañ ci bu baax a baax. Waaye ci kaw loolu yëpp tam nga yokk ci beneen teraanga, moo di yow ci sa bopp ñëw sa tànk fii ci Daaka bi, teewe fi, ànd ak julli ci biir Daaka bi, jullale ak ñoom, nekk ak ñoom, loolu tam teraanga la ci kaw teraanga. Moo tax bég nañ ci bu baax a baax. Waaye nag tam kontaan nañ ci naka fekkoonte ne Daaka ku ko gis xam ne fii mbaax moo fi nekk. Bëggal nañ nag ki jiite Sénégal ak gouvernement wu Sénégal ñëw tàbbi ci biir mbaax bi, naka fekkoon ne loolu dina leen jëriñ, dina jëriñ Sénégal. Waaye nit ki nag, loo ko bëggal mbir, su fekkente ne Yàlla cëralewu ko, bu boobaa tam du antu. Waaye nag bi Yàlla dogalee mu doon seen cër, Yàlla womat leen, indi leen ba fii, ngeen teewe fii ànd ak jullit yi, loolu sant nañ ci Yàlla bu baax a baax, bég nañ ci tam bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na nekk sabab Sénégal yépp am jàmm. Ba bépp mébét boo xam ne am ngeen ko ci réew mi, Yàlla dimbali leen ngeen mëtal ko ba am ci lu kawe seen njort. Loo leen ci yaakaar ci mbaax ak yiw, Yàlla may leen ci lu kawe seen njort. Ba Sénégal yi fu ñu leen doon xaar, yaakaar bi ñu amoon ci ñoom ba teg leen fii ñu leen teg, yaa ngeen am satisfaction totale boo xam ne dinañ gis loolu ci seen bopp, ci seen dundin, ci seen nekkin ak seen biir. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla defal loolu ci barke ñëw ngeen ñëw ci Daaka bi. En njiɗaa juulde haala ka. En njiɗaa juulde haala ka. Ko yettude Allah tan. Ɓe njaafo. Kamɓe ne wonno eɓe jogii programme. Eɓe geɗe maɓɓe. Ɗum ɗo ko waɗete, ɗum ɗo ko nde o sahaa waɗete. So ɗum ɓenni ko goɗɗum waɗete. Kamɓe ɓe njogii ɗum haa gasi. Enen noon ken almuɓɓe, kono mbaɗen ni mbaɗen. Ina gasa taw ɓe ngari ɗo ko fonnano e gollal ɗo ko, tawa enen almuɓɓe ɓe, en itti ɓe o programme. Eɗen njaafo ɓe ɗum. Kono noon ɓe ngari ene jeejiri ɗum. Ɗii ɗo waktuuji ɗiɗi ɗi ɓe njuulde ɗo e Ceerno, radiyallahu ta'ala anhu, e ngal dental. Ko ɓe keɓata heen ene baraaji mum e kayitaaji maɓɓe, maɓɓe ngara ngam ene jeeɗi ko ɓe tardi ko. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wonaa juunaade konngol ko anndinde mo tan. No Ceerno anndiniri mo wontiima ni, juulɓe ɓe fof ina nganndina mo wonde kañum en ne fof mbeltiima e yiide mo ɗo. Ɓe mbeltiima e yiide mo ɗo. Ɓe mbeltiima e yiide mo ɗo. Eɓe ñaago Allah subhanahu wa ta'ala, sabu barke ko waɗetee ɗo ko e dewe Allah e moƴƴere. Yiɗde nde o jogii e gollande leydi ndi e nawrude ɗum yeeso. Yo Allah waɗan mo ko yiɗi ko, moƴƴina leydi ndi, e reena ɗum, waɗa heen jeeyeeje, waɗa heen kisal, waɗa heen kawral, waɗa heen kawriweede, waɗa heen ɓellitaare, waɗa heen yaajeeje, waɗa heen sutura. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nee na ginnaaw loolu nag, du guddal wax sax, waaye li muy jiital rek mooy sàkku ci yéen njéggal, di jéggalu bu baax a baax. Amaana sax ñoom monsieur Ndiaye, protocole bi am na noo xam ne noonu ngeen programmé woon. Lu nekk fii lay tàmbale, fii lay jeexee. Waaye naka fekkonte nag ay taalibe moom, seen mbir programme bi moo leen yoreel boppam. Moo tax ñu jéggalu ci loolu bu baax a baax a baax. Su fekkente ne am na loo xam ne tardeel nañ ko ci seen programme, ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye nag, mbaax gi nga xam ne moom moo nekk ci lii jar na ko. Naka fekkonte ne ñaari waxtu yi nga xam ne Yàlla dogal na ngeen jullandoo ko fii ak Ceerno ak mbooloo mi fi dajaloo yëpp. Naka fekkonte ne mbooloo mi fi dajaloo yëpp ay jullit nañ, ay taalibe tam Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, te du ñàkk tamit ci biir mbooloo mi ay nitu Yàlla yoo xam ne dañoo ñëw, kenn xamu leen, waaye fekk sa jaamu Yàlla su jaxasoo ak seen jaamu Yàlla rek, yow texe nga. Sa jaamu Yàlla su jaxasoo ak seen jaamu Yàlla rek, yow defaru nga ba faw. Du ñàkk ñooñu nekk ci biir mbooloo mi. Moo tax jaamandook Yàlla mbooloo bu mel nii lu am solo la. Moo tax lu programme bi changé, ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax, waaye mbaax mi ci nekk jar na ko. Ñu ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala ci barke lii nekk fii ci béréb bi, ak ci barke jaamu Yàlla yi nga xam ne ñu ngi fi jaamu Yàlla depuis Daaka bi commencé ba Daaka bi di jeex, ak barke lépp luñ fi liggéeyee, ci barke yooyu yëpp, ñu ngi ñaan Yàlla Sénégal, Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Yàlla def ci réew mi jàmm, Yàlla def ci réew mi naataange, Yàlla def ci réew mi ubbeeku, Yàlla def ci réew mi sutura, Yàlla def ci réew mi teraanga. Ba bépp mébét boo xam ne am ngeen ko ci réew mi, Yàlla dimbali leen ngeen eggal mébét bi ci anam ba nga xam ne moom la gën a rafetee, moom la gën a baaxee, moom la gën a rafetee. Naka noonu tam Sénégalais yi itam, li ñuy yaakaar ci yéen ci mbaax ak yiw, Yàlla may leen ngeen mëtale ko ba mu mat sëkk. Di dellu rek, di jéggalu, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, Yàlla def ci réew mi dal, Yàlla di def ci réew mi kaaraange. Di la xamal nag, yow président de la République, la ko Ceerno waxee ci biir, ne moom Ceerno bég na, kontaan na bu baax a baax, kontaan na ci yow bu baax a baax, kontaan na ci sa tànk fii bu baax a baax a baax. Na nga xam ne mbégte boobu Ceerno bég ak kontante boobu Ceerno kontaan, mbooloom jullit yi fi teew yëpp ak kilifa diine yi fi teew yëpp ak mbooloo yi fi teew yëpp, mbégte boobu nañ am ci yow, kontante boobu nañ am ci yow. Seen bët gis la fii ci Daaka bi, sa tànk fii ci Daaka bi, yow ak sa gouvernement bi nga àndal yëpp ak délégation bi nga àndal yëpp, loolu jur na ci ñoom mbégte bu rëy, jur na ci ñoom tam kontante bu rëy. Di la wax ne bég nañ, kontaan nañ. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla na Yàlla kontaan ci yéen. Yàlla baaxal seen mbir yëpp, Yàlla defar réew mi, Yàlla tam wallu réew mi, Yàlla xettali réew mi, Yàlla suturaal réew mi, Yàlla def ci réew mi naataange, def ci réew mi kaaraange, def ci réew mi ubbiku ak yëkkatiku ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ci barke Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, ak ci barke القرآن العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Léegi Ceerno mi ngi, Ceerno nee na ñuy tàllal loxo nangu ñaan, mu ñaanal, ginnaaw loolu mu yeewi. Fatiha ak Salatul Fatihi. Njaɓen du'aa, Fatiha ak Salatul Fatihi. آمين يا رب. Tigi, banndiraaɓe yeeɓa Ayaw TV, ko weltaare no feewi, ko enen fof ndewi jettugol ɗo hoore leydi président Bassirou Diomaye Faye. Jonde nde saakima jooni, caggal banndiraaɓe kettiima konnguɗi ɗi ngannduɗaa o yimɓe suuɗde. Ɓaawo ɗum ko Ceerno Oumar Thiam arti e konguɗi ɗum kañum tawi ko yeɓre Khalifa Cheikh Tidiane Ba. Ɗum woni ngam jaarnude laamu e darnde nde kadi ne yettude ɓe. Wattu kadi ko duwanaade yettude Allah no feewi no banndiraaɓe ɗum ni. Ko hoore leydi Sénégal, président Bassirou Diomaye Faye woni tawtoranooɗo gollol hitaande 2026, Dakar mo Médina Gounass, gardagol Khalifa Cheikh Amadou Tidiane Ba. Eɗen nganndi ko ɗum aadi gila hitaande 2013, 2013.